yi'ay mi welde ma. An, waɗanaa lan huunde wootere, jaɓanaa lan bonki kin, jaɓanaa lan wonde bonɗo envers Jalika. A faami? Jooɗoɗa e makko naturel. Min mi moƴƴoto e makko. Si tawii kadi mi arii mettinangol ma e nder mum, ma haala ma piiji goo ka yiɗa, haray ko yo a muññan ma. Parce que ko sago an, si en haldii waɗugol goɗɗum, sagan ko en jokku haa réussisse. Kamɓe ko ɓe ɗiɗo. Enen ko en tato. Ko satti woo ko satti. Ko ɓe, to ɓe anndi non ko en tato. To ɓe anndi en waɗi clan. Clan maɓɓe on kamɓe ɗiɗo. Min on mi yahay. Mi soutenay ɓe. E hoore ko mi soutenata ɓe kon, ko fii no haaju men feƴƴira, annden ko honno. Parce que ɓen no hulɓini. Mo felli ɓiɗɗo mum, wonaa ɓiɗɗo goɗɗo accata. Ɓen no waawi wargol nden ɗo janngo hano tan kude. Goɗɗo anndataa. Ay, ɓiɗɗo maɓɓe ɓe accaali. Preuve alaa. Fus. A faami? Mi faala ya jokka. An e ɗum ɗo yaari ni. Yaari ni. Duy, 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 haa hewta. Wallay ɗum ko yaw yewti. Ɗum ɗum mbaawmi yewti. An tawi eɓe yimɓe yewtaani. En kalduno, mi nodday mo. Ko fii ɗum hannde mi nodduta min nde ari mo. Parce que ko an o taw min, jiwo makko anndaaɗo. Jiwo makko anndaaɗo. A faami? Ko satti, ko satti ɗo, ko ɗo waawete yewtugol piiji busto, hara goɗɗo anndaali. Ɗum ɗo waɗi. Jooni en haaldi ɗum, ɗo sabu de. Jooni o waɗe jour nde fottete. Ɗum anndi to noddeede. Oh là là. Ɗum ɗon alaa ɗo to lango. Ko ɗum mi yiɗaa ɗan na sen ɗo ko ɗum. Jomba honɗum? Ar ɗo mi haalani ko. Miɗo yaade. Acca problème tan taw ko problème. Depuis jombuɗaa la naatuɗaa la. Mi yiɗaa on ya yaw nokku. Mi yiɗaa ya yaw nokku. Mi aroya ɗo janngo janngo ɓe inna lan a yaltii ɗo ma yawno ɗo fayra maal. Donc, Allah. Mi yiɗaa ɗum piiji, ha? Ok. Ko gasa, il se peut que mi artoy. Goɗɗo haalni lan ɗo fii suudu. Mi ndaaray. E kadi paykun ngo mi yewtidi e mum ɗo, fii dille salon, tout ça là, mais bon, ɗum ɗon fof na ella non. Mais ko ɓuri lan maapinde kon, ko ɗum non ma haalande mi. Fii nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mi yaw nokku de. Faami? Koko min ma ko nganndi ɓe inna ɗum ko tuuba. Ɗo noon, jiwo e gorko no piirude ko foti, marɗo doole on ko gorko on, marɗo hoore nden ko gorko on, kono jiwo on, eɓe ndaari kamɓe ɗiɗo sippe fota. Anndi ɓe nayi si fof no fota, jooɗo ndaara. E, anndi hay si ko film. Film si fuɗɗike, yimɓe ɓen ka début haray no monani ban chef. Ka tumbo acteur ɗaɓɓita. Ban chef yiyataamo ka pen, mi yiituɗa o wara ban chef nani. Mi awa mi accuma ɗum, Allah ko yawno. Accuɗaa lan ɗon ko ɗon tawtataa lan, t'inquiète plus ça. Hannde an tigi ɗinaa ɗon ɗo e. Allah jaaraama. Nani? Ko jooɗotooɗo de. Min mi haali wolde ɗum. Kan kadi en gooto. Prends soin de toi, non? Mi hewti. Kon hay nani e ngal tan neɗɗo. Ye, sa dalila ɗum ka tawata e gooto ɗo. Yalla ala. Mais fi Allah. Ka kala ko kalɗa. A yahay ka nder bobo nan. Si mi ari mi yoɓa, ok? Bon voyage. Awa, merci. Ɗa fiya. Anndi noon ɗo à partir de 20 heures, si ñewti 20 heures kala mi noddete yewten téléphone. Awa. Mi yaltata. En altinani? Ok. Mi yehi hannde. Nata e jomi ɗetta téléphone am. Kero gorko ɓuri gorko. Ay, haray. Mi yalta haa mi yalta. Kettino hay petun an ko mi ke nder kivru weltare. Donc jak an hande arta e ndalanga jaɓi mi lasi ka jaɓi. Hari mi jaɓali, mais gila hande mi jaɓi. Genta non mi haalana ma hande de. Ah, jaɓi. Mi jaɓi kono anya min si en naɓi dey. A faami? Si ka en naɓidi. Genta to an mi haalana ma parce que ɗum ɗon mi ko en continue o ɗum ɗo wondugal men ngal o tuma mi haalan ma ko waɗɗa. Kamon ɗo gorɗo gaddaɗo ɗuɗi ɗo de mi yaha ɗum. Gento mi haalana ma ko pay ko koy ni. Gento mi haalana ma anya min si en naɓi dey. Mi wi ma o a waɗay. E oɗo ɗum programme ko halduɗen kon anya nenan a faami. Fi mi yangan ijjo to a waray mo. Sa wari yan oɗo yan 2 ans hare lanni. Anya min on hare wonde ɗum ɗon non kadi e oɗo ɗum ɗon kadi ko wonde ɗen kon. Ko en suuɗo yiiden de. Parce que yiɗani ko mi debbo o e jombaɗo. Ko en suuɗo. Hare mi fotten yiide. Sina ɗum ɗon hare ɗum ɗon mon frère mi sikka si mi wawa ɗum ɗon parce que ko mi debbo jombaɗo. Debbo jombaɗo. Min kala mi lan cekki ɗum. Min fi mi ñamma déjà. Ayi mi tantino ko woni resisade ɗum faami anu. Tanti a tanti. Abbo na mami gayna. Ɗon gollaki. Abbo to mi ala. E goɗɗo si innama bandi. Ko ya gollu resi. Andi ɓe wondi kono go sonko ɓe no ɗuɗi lan woni tami ware. Seke junku. Ñande woti kay report ko mbe ñande mi totamo. Tewo makko mi ukka e foore sak mi ka bada e tewo makko mi tota. Si ko ɗum mapin ma ta ɗum mapinande kadi. Est-ce que a faami? E mi wattana ma ɗon kadi. Modi ma on mo wonɗa haalde inna an ka jombaɗo, ka waɗaɗo, poto pata, menen men jokki ay kenguɓe, est-ce que a faami? Donc si modi ma no maƴƴa maƴƴan ni gite makko ɗen no pasi, mo pastide min mi haaja kay ɗum. Hakkille heɓangol lam bobo. Mi e modi ya mi heɓanali tawde. Mi waɗanali ko modi mi waɗana ɗum kele an. A andi ko boni bonga. Min se wondi en tappi un mois sa heɓali bobo wala min kadi na bonga minute. Andi ɗum Ko gorko minutira mo poson ndumi. Way, a mi ka ko grand roi ɗum noon. Sa nani bandi bandi ko ɓen, ɓe kettini men bandi yaka. A faami ko mamalande kon. Sa jaɓi wonde ware modi ma hette sundu. Ma ya karama ko fetinama ko ɓuran ma o. Min ma yiɗi modi mi wawata ɗum de se wonde ko hoore ɗum de. Ah, c'est bon, joni won ɗum. Oɗo faɗi ne lan aduna yo. Ma mi heɓa bobo. Keka. On jarama esiraɓe. Eyi, miɗo e jam, nala to. E albarka, albarka, albarka maaro ko soduɗon kon. Albarka ko maaro kon e sukkarje ɗen. Wallahi on golli barka mo. Allah hokku baraji. Eyo, eyo hi. Na? Ɗo yaade ka aéroport? Eyo, ni, ni. Awa, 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 awa. Awa, awa. Albarka, albarka, albarka. Allah hewti mo jam, Allah hewti mo jam moƴƴere. Barka mum, barka mum. Wayyo, bobo randu no arde. Barka mum. Wallahi. Awa e joni, o joni so Allah yoyi. Miɗo faala mo yiɗe moƴƴa ɗo. Iyo. Ye. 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 Tumi nodda bonga. Nodda bonga. Nodda bonga joni, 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 joni. Mi andina mo. Iɓe yaade ni aéroport, kanko kadi yo immo kisan. O yaha. O lanna mo, o waɗa ndondi. Si Allahu Rabbi jaɓi. Oy, no mi noddirta mo ɗo. On. Iyo, so ni le. Allo? Naam. Bonga. Bonga. He, esiraɓe a noddi lan joni no yaade ka aéroport. Immo kisan an e payku maku. Imme kisan yaho. Imme kisan, imme kisan. Lanno mo fi Allah waɗu mo ndondi. Ijjatu yownu ndendi. Wota wuuru dey, to wuuru few. Awa. Awa, awa, si Allah jaɓi. Albarka. Min jooni mi awa. Awa itti, itti. Ene. Yo. Ɗum no ɗooti. Maaya mos. Ittan ko de. O neeɓi de. Petit, petit, piiji fof ngaɗi nan. An gaɗanaama petit, petit. Mi felantama ne. Min a wawi fellitade ta petit. An gaɗanaama petit, abula, hey. Abu ƴawanen. Ndara petit la welti. Cool. An ga yak. Gore nde mi alama fi mum nden petit. Ah. Gore nde nde abu settila. On. E merdi. Gore nde ne. Petit la welti felle ɗo bobo petit me. Ah, mi anni ma, ah, ɓe fof ko pay ko ni sembe, anni mi yiɗi pay ko. Ay, ko waɗi? Ɓorali ki tugi petit. Petit amay. Ah, min anni ko amay petit mi rappa, amay. Ah, hondo babji nga. Amay petit. Suudu a. Ande petit a fima baba petit. A fima baba juwal a yore bab. Gasi jooni non haalnango fa. Gore nde wi. Mi lam ɓurande modi nayi. Mais mi waɗu mission ko mission ko biro makko imminan ko fop. En waɗa e fop petit, lan weltito petit. Wo koloru soja. Nene makora. Yeah, ko min ñiira. Woyoyo. Woyoyo. No wadde. Woyoyo. Baba makko arti. Yeah. Nene makko arti. Yeah, yeah, yeah. Mi inni kadi jiwunku si ari. Yeah, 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 yeah. Walay bila mi naɓa kun ka suudu. Yes, yes. Kono nde ñande a walata ton few. Nde ñande sa yehi to lawma warde petit. Ade. Petit 7 ans, petit 7 ans, 7 ans. No, won cool. 7 ans. Wata, mi felantama petit may. Mi mana ma mama ya. Soni buy joli buy, ko Sonko ɓuri. Mamare e tori ko debbo yare en sagata e sarire ko immoto ken. Ka. Ah. Kono mi wiɗa petit Ah, cool, billahi. Petit lan ɗo a yaltingol son WhatsApp makko. Mi wacca mo. Miɗo yiɗuma jali, kabila fala ma jali, kala lofu ma jali, kami fella modi ma, emi warra modi ma, emi raɗo modi ma, mi hetta sundum. Kono petit. Kono petit. Ɓe mbiya sopputude kundaji mum. Ah. Uka kumi fore sak, uka, una ka baade. Andi yere pore baade woɗɗondira. Yes. An gas, an petit, fenanali ma ne. Non, hande hilan ko e goɗɗo, hande lan addan ma ka dow taw. Ko rafal mi waɗi jemma. Ah, bon. Combien de millions? Mi alnali ma. E ɗon nde 1 million mi heɓuno, a faami, e téléphone goto. On no Samsung ka mi faala ka Tecno. Ah, ko iPhone, iPhone. Ah, ok. Joni, mi hokkay on ɗon iPhone gonku. Non. Mi hokkay mo ɗum ɗon. Non, gasi won kul. An non andi la wallan fo yagal go nganku. Andi fus a waɗantamo ka, se ngebi a wiya go ma ko. Yontolan ɗo, petit, a falama lan ko e berennade. Adi. Non, gasi won kul. May haali. Falama lan berennade. Parce que joni si ɗa haalde, ko welti o muñinay lan quoi. Nali ma petit nen. Ah. Hande petit. Non, may ko jeeto tan. An ɗo a fiwitami. Ah, may ko jeeto. Parce que sango mi heddi toon. A memata non ngol. Ah. Allah. Maafe ko defuɗaa ko mi jiɗi anndude no mi waɗa ɗe. Mi ñaami, mi ñaami, mi ñaami haa mi jiɗi anndude hono mi ƴetta. Kono hee, hakkunde Allah, dépense ko moodi ma jonnu ma ko. Min naali goɗɗum, kono ko dépense. Moodi ma kam, min naali goɗɗum de, kono mo kel. Hee, min nali. Ko taw toon be mi jomba, mi jombanama o gorko mo marɗo mo. A faami? E kala. Nene, miɗo honɗum? Ko ɗum waɗi? Ɗum Mi nanaali ko wiɗon kon. Ko ɗum wonɗa haalde? Ko ɗum maƴƴuɗaa ni? Ko ɗum sonjuma? Ko bango. Kaŋŋe? Ko jang? Ka maabinam fi Allah e Nelaaɗo, ka sonjam. Ko ɗum waɗi? No nganndaa ko mi heɓi. A ƴetti reedu? Kan ñande. Halalan gori jam. Ta so jam fi Allah, ta tampinan. Nene. Na. Nene. Mo bango. Ko ara gori jam. Nene an. Ala nan, a soddilan, a tampinilan, ko ɗum waɗi? Nene Ijjatu arti. Nene Ijjatu arti. Ijjatu arti. Nene Ijjatu arti. Ijjatu arti? Nene, so yii Ijjatu, hara on yii mo tun. Nene Ijjatu change few. Nene Ijjatu jalbiti, o labitaama. Nene, hannde min e Ijjatu min yiidu. Kanko abbolan, Allah, hannde, hannde. Yee. Eyo, Ijjatu arti. Ɓe fellaali mo ka aéroport. Nene, ɓe fellaali Ijjatu. Fanku nene am. Nene, yiɗo Ijjatu ni ne ko hoore mum faalande. Ye? Nene, Ijjatu foti lami sama. Ko honto woni? Mo ka moodi ma? Mi yiino mo ton hannde. Ka moodi ma? Mi yiino mo ton, kono nene wonaa ton o waali, ko Nuumo o waali. Nuumo. Honto? Nene, Nuumo o ten ɓurɗo sattude. Ko honto woni ton? Nene, on anndaa ko honto woni Nuumo saare. Nuumo. Nuumo. Ɓen non ko Nuumo innete. Nde hôtel on ko Nuumo innete, nene, Nuumo. On hôtel na refuno waalugol ton. E ɗum mi heɓaali occasion amin innowo mi naatu to mi ƴeewa mi heɓa nene Ijjatu ko ton waali. O yiɗi e moodi ma? Ene hara ɓe yewti? Nene ɓe yewti, kono mi anndaa ko honno ɓe yewti. Nene fii men on woni. Yam porti. Sirete ko ƴeɗo yaare. Te min mi moto, mi ƴetta pawle. Dambugal sirete ngal udditani en. Dambugal sirete ngal udditi nene. Nene mi perde woni modiya. Min na fi perdugol. Nene. Joni ko ɗum mi fonirta ɗo sirete. Nene. Fonirta ɗo sirete ko ɗum ari ni. Min nuna ɗo seeɗa fii bandi am nene on gimi ala non nene on jaɓata Allah on nana. Ko seeɗa no fii bandi. Na kelduɓe, na kelduɓe, ja bandi ɓe, na kelduɓe. Sikkuɗo ɓe wala e makka mayro fooru. Nene. Sirete. Nene Ijjatu arti. A falanirta goɗɗo. Haa mi nanngete. Suudu. Allô? Petit, ça va, toi? Petit, la andi mi ɓi on petit. A faɗo yiitu. Janngo. Petit, a wata adde waale ka suudu ka. E Allah mi so. Allah mi ɗo kala ne problème ne kono mo hana ma wirto hana. Ah, merci, hein. Merci beaucoup. Ça va, japa. Parce que mi si ñalli no fam, e mi arta. Ko ta son. Ko ta haala nannu ko to mi son. Ko jeñande na yawno ko a yennu kolla. Bien sûr, ko mi yawno. Anda ko mi noddi. Awa joni wolo e ñami waɗo na hawji. Parce que jeñande ko ɗo iwɗa ko mon arɗa an ko an ni yennuɗa lan. Hande kadi tawa ko e ora laawol lulata goɗɗo ara nodda lan. Joni Sa mi nuli goɗɗo yo yawno tama mi to walima kama. Ko fii to mi yaw toon kadi sonken han. Parce que ñande mi yawno ko sa wanne yawnade kadi waɗɗa ɗum min jiwatano la. A faami ko an min min nogo nde ñande sonko joni ɗum ɗo fof feƴƴi te ko fii ɗum. Modi ma no voyage ka. O hollitanono mo voyage de. Ko ɓore jam mo andi. Mi mo voyage. Bisimilla ndi. Ok, mi mo voyage. A nandi o waɗi accident. Modi yam waɗi accident. Ah, o waɗi accident. Ko yehi toon. Abbito, abbito, kono wawuɗa andirgo ɗum ɗo min ɓengu makko mi anda ɗum ɗo. Wota tefu ɗum ɗo. Jentola ko moma ko haalande. Jento ɗum ɗon. Ko ɗum ɗo wonde essentiel o. Ko ñoli o luuɓe. A faami, ko ñoli o luuɓe. Ko miijiɗa o, ko miijiɗa o. Ko Allah tun miijiɗa o, miijo ɗum ɗon. A faami? Joni bafardu en ñami waɗo, bafardu na miijiɗa o, miijo ɗum ɗon. A faami? Min ɓe lan andi ɓa ka debbo, ko mi debbo. Ko ɗum waɗi si mi ari, min yiidu. Ko enen ɗiɗo gasta yewtude. A faami? Mi wawete wallude. Ko ɗum waɗi ɗum noon ko sa waɗi doy. En faamodiri. Modi ma ka o yehi toon o waɗi on accident. Ko ɓengu goɗɗo o jokki. Accu, pagay on ɗan, ko soobi. Mi inni modi ma ka waɗoy toon accident. Ko ɓengu goɗɗo o jokki. Ari noon adoroɗa ɗum ɗon. Ɗon mbiyete kam mi faamete nen. Ala no mi adora ɗum ɗon. Ala no mi adora ɗum ɗon. Ñanden ko ɗum mi arno explique ngol makko suudu. Additiɗa lan sonkuɗa hoore. Ah, innuɗa seke lan jaatade modi ma. Ɗum e ɗum. Mi faamaali. Suba ɗum ɗon adorto ɗum ɗo fii no faamotiren. Ko an woni jaɓaali koye faamotiren. A faami? Parce que min nima ko ɗum adduno lan. Muñoy. Ila ni wiɗa voyage. Modi ma no waɗi accident. Ɓengu goɗɗo o jokki. Modi a wayno lan mo yaade ko village jakka mo andi ko kanko e copine makko ɗi yaadude toon. Et puis kadi jombaɗo mo foddi ko ɓuri ɗum on accident. O yani koyɗen sortike o bunɗi ɗi. Mo foddi ko ɓuri ɗum, Allah yiyan jarama. Hakkude Allah. Ko ma mi haalira noon. Parce que min depuis ko début, si mi anndu nan ko a walleno lan woni, billahi mi sonkantanam. En faamodiraade woni, yiɗa waawi muñagol ɗum nan, a faami. Modi am mi wayno lan mo yaade ko village, en disant que bappa makko no lulani mo yo yaw. Jaka ko trompugol lan o yaani ko village. Modi am no foddi ko ɓuri ɗum. Dara ala tano ɗum ɓa ko modi ma, sa yi mo ni. Subhanallah. Hoore ma yurmete o yurma. Yore, accu fi Allah haalangol. Joni min ko haalangol ma ɗum ɗon, ko ɗum mi noddino ma. Ko ɗum haala waɗi mi hoyta toon. A faami? Ko moƴƴa o ɗumanni ka. Ko moƴƴa de. Parce que koyɗe makko ɗen sortike, o wata yaade, o bunɗi ɗi kadi, o ala yiide. Ko sérieux wonɗa o bunɗi ɗi kadi? Min ma o bunɗi ɗi, o wawata yaade, koyɗe makko ɗen sortike. Ko ɗum min yo mi ari mi haalna ma, kono sikkude ko mi gaño ma. Ari mi andaali. Ɓay non Allah waɗi andini lan, na weltani ma fota. Kono joni nafa ala ko mi luttani ko makko ɗo, e mi yehi ko amen no woni. Joni min ko ɗum ɗon mi noddino ma mi yehi. Awa, merci. Awa, o. E mi waɗi kisam dara si mi mooɓe mi yaako amen. Ɗum ɗo nafa ala. Ɓay tun o maayaali, on ko fodduno ko mayde. Hakkude e Allah ma. Mi yam Janfa ko jeego, janfa e tati, janfa e tati. Si mo laaɓan nan haɗɗo fof watta. Ɗum ɗo arrivata. Mais ɗum ɗo fanɗam. Ko wonɗum a wayanɗa ɓernde wala wiya yaade voyage. Nanga lahuma ya waɗa ko faɗɗa ko. Ɗum noon no duwa. Ɗum noon duwaaka. Mi yiyan déjà dankagol makko ngo. Mi ronki dankagol. Mi dankike haa mi ronki. Mi yiyan mi faala woodugol kaami. Allah waɗi. A watta. Ko ɗum wonata. Waɗa ko faalɗa, naata leydi faalɗa, jaɓta leydi faalɗa. Min ko maa mi woota, parce que ko mi wonɗo ni ni nan seeri. Dankagol ɗum boofojo. Si wetima watta. Habbola. Si wetima ko noon a wadde. Ɗaɓɓoyɗa chambre. Jonnam kanko tuma noon chambre. A faami? Yo woni nder ɗon. Hetta waɗa VIP ma. Naata leerde faalɗa, yalta leerde faalɗa. So fiɗɗo luuɓe kadi, so tawi tokkotaɗo few fiɗɗo luuɓe ga. A yahay tun chambre sera ko yaasi. Werna ko toon. Si goɗɗo ari haa janngo anndaa. Mama, mi naɓa mo ko magasin. Lanni. Mi naɓa mo toon. On no fodduno maayɗo, normal makko yo maayo. Mi ñaamo mo. Bonsoir.